Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama. Adi mi serata ha yettude bandiraɓe, sehilaɓe, musidɓe neldoɓe en message uji sembinde en e ko batten ko. Haala addata haala hande kadi en garti haalde yewtude gurdam aduna. Suka gorko bajjo yummum e bamum jangino ha jangde woɗɗoy. Hawri noon jinnaɗo gorko o sanki o darti jangde nde o arti wuro maɓɓe. O arti wuro maɓɓe sibo omo foti rende yummakko nde tawno o ala mawniraɗo, o ala miñiraɗo, ko jangannoɗo. Jinnaɗo gorko o sankima o arti rende yummakko. O woni ɗo nomo renda yummakko duuɓi. Allah waɗi e nder internet, Facebook, WhatsApp o yitindire goto e sehilaɓe makko ɓe o jangdanno ɓe kabrodiri. O fammini ɗum wonde o saaha o woni ko wuro maɓɓe omo reena yummakko. Namdimo noon no jangde makko woori, o wi ɗum wonde o dartinima won duuɓi joni sibo jinnaɗo gorko ko sanki yummakko ala mo heddodi, o arti rende yummakko. Gila nden ko wuro woni. Ngoni e habrodirde kala saha kankone o heddi ɗon e wuro he. Giƴiraɓe makko, sehilaɓe makko ɓe o jangguitno pirti, ngoni garti gaddi jawdi, kanko heɓani yaade nde tawno jinnaɗo omo yiɗi rende ɗum, o yiɗa woɗɗude. O wori noon caggal ɗum Allah waɗi ko haaji, jinnaɗo debbo rutti e jomiraɗo. Caggal ɗum o noddi sehil makko o haalani ɗum, nelanimo noon yo waɗa feere o ara toon. Nden o yeehi toon o ari o tawi sehil o ko ngaari mawdi sibo ko galo, ko joom jawdi, kadi jogii ko société import export addata kala ko faati e maaro e dilwil e suukara e caabune ko ɗum nannata e nder leydi he, te jeeya koye gay kokkolli baɗoji hono ko way noon. On hollimo kañumne ko Allah lubiri ɗum e jawdi, wimo noon mbeɗa yiɗi ngara liggoɗa ɗen wooda ko dañƴa. O wi ɗum mbeɗa yiɗi wallede so Allah, kono so tawi aɗa wallami a wallatam ko ponnomi wadde ɗo ko mi nawa ɗum ɗo wuramen ɗo, mi waɗa ɗum ɗon. So tawi ko commerce balla kam mi yaha wuramen mi waɗoya ɗum toon, sibu maɗum nafam kadi ma waw nafde kadi miskineɓe Allah wonɓe toon, sibu to min goni to ene lobbini kadi ɓe gona tamɓe no feewi, ko arata toon ko ene ɗeɓa serde e maɓɓe. Waajo wimo ɗum hoto toppira ɗum, ɓen ko Allah jogui ɗumen, ko Allah ñamminta ɗumen, ko Allah yarnata ɗumen. An jooɗo ɗo ɓaade ka telɗo haydara fotani nawtudemo toon. Jooɗo ɗo wooda ko pirtuɗa nafa hoorema. O wimo aha mbeɗa yiɗi ɗum de kam, nafde hoorema mbeɗa yiɗi, kono mi yiɗa oppude yimɓe wurame, saabu koye maɓɓe mawnitmi. Nde jibinami garmi e aduna ko kamɓe jiimi, mi yiyani woɗɓe so wona kamɓe. Hande kadi so jinnaɓam jeehi fotani wonde dalilu ko mbeɗa oppa. Waajo o wimo eyi hatte mi nani. O wi joni noon haade mi fuɗɗade mbeɗa yiɗi ruttitade toon, wooda ɓe ndisodirmi ko wonni hen foof mami en kumpodirta. Waajo o wimo o arti wuro maɓɓe. Nde o arti o dogani miñum bammakko ina ɗon e wuro he ko galo. Nde o yetti o yi ɗum, o haalani ɗum haala ka, o fammini ɗum haala ka foof no yaari. Babiraɗo o wimo noon min e ma holno liggotoɗen, an a ala kalis, ala ko joguiɗa, a oppata tan mi ligginma. O wi min joguima ko doole, an jogoɗa ngaalu. Babiraɗo heddima hen, ɓe jeehi ɓe payi to wuro waajo o. Nde ɓe jettima, waajo wiɓe eyi joni so oɗon mbawi fadde balɗe ha oroji ɗi libriɗa,
mi charge on marchandise nawon amma ɗum so tawi an babiraɗo aɗa jogui kalis jaaha louya camion ngaji gadda mi charge on babiraɗo wimo no jogui babiraɗo yeehi louwi camion ngaji addi ɓe charge na ɗum ha wi tef wajo wiɓe noon mi taƴanta on ladial jeehe nde gaynuɗon yeyde foof garton jidiren ɓe jeehi ɓe gone yeyde miskineɓe Allah ngari ne cooda hen ha gure saraji ɗe ngari kadi ene cooda hen Allah waɗi marchandise o gasi ɓe ndendini kalis ɓe garti to waajo nden ɓe garti ɓe mbadde mum ɓe limi kalis ha timmi on itti kalis mum kañum marchandise o fawi banggue ko woni bénéfice ko wiɓe ɗum ɗo noon ko bénéfice min noon mi sohlani bénéfice o ɓaade ko joni puɗɗon oɗon liggo nawe mbatton ɗum e fond de caisse o wiɓe noon so tawi on poftima so jiiɗi kadi charge on camion ngaji duttuɗon babiraɗo heɓɓiti wi min de e ngol mi waɗani ɗum min tampini muuseyam no fewi mi sikkani so mbiɗa wawi wadde o hebbiri kanko sehil o wi sehil makko ewo ɗum noon wadde mataw ko an tan waɗata walla aɗa dartina o wima ala oppu mi rutto o wasata mi heɓa toon goɗɗo o wima a wandi hen foof yo yaw mbasa dartinde sibu sa dartini tan client en ma jahat o wi eyyi mi lelata ɓe jalti kanko e babiraɗo o heɓirino o wi babiraɗo an a haalnanimi ka dartino o wi ala ko joni ɗum ara yam tan ƴewtinimi tawmine muuseyam kadi ɗo joni ni mi hootani ko e wuuri he keddoromi wonko lijjittumi ɗo a yaha tan mi abuma soko wima eyi joni noon soko ƴetti lawol kañum hooti faati wuuro janggo e mum kanko babiraɗo o keddinoɗo ɗon e wuuri he o arti to sehil o nden o arti to mum o salmini ɗum ha sali joofu o wi hanki gumminomi ɗo min e kaari hanki noon a wino min mbiyata min jiiɗi marchandise mbimami mbimi min mi ala mi yiiɗa o wi min jinnomi ko hono dani jinnomi ko hakkude joom kalis e joom kalis yimɓe nanodira kalden eyi ɓe jogui kalis kalden min mi charge taw somi nawi ko woni waɗi garantie mi yiiɗa liggudade makko ko doforo ala haydara ala ko firtidal sehil o heɓɓiti wimo Allah serdi on ko ardi foof ene hawimi ha ɗo ɗo gommi ɗo wiyede wonde an ka miñum bammakko sibu ndemin jiitodiri nde no sifani kam gurdam makko ni so wiyama miñum bammakko ene alɗi ene woni e wuuro he ene hawami min ko wona ɗum ko ndemin ndew ari ɗo min jindiri nde kalanmomi nde o wi kam wonde ko yiiɗa jooɗade o liggo sibu to ummi to omo andi yimɓeɓe ne cohli wallede yimɓeɓe ne tampi sinno ko sago makko so tawi mbiɗa yiiɗi walludemo mi tottamo marchandise o hoota wuuro to o liggoyo toon nafamo nafa yimɓe wuuro maɓɓe e nder yimɓe wuuro ngo fof kadi o suɓima an ya ar liggoɗoɗa e makko nde jaaɗa ha jiiɗa gartam gonɗam hen ɗam ala ko woni anniye ma sona janforade mo hono ndani a yiyani nde ɗo moƴƴere nde waɗi a yiyani an sottade bonande nde mbaɗɗa ko fate makko ko fate mawne o ala an jiloɗa tan ko ngaalu a wadde makko voyage gadano a arti a yii ne waɗi kalis tan gara yamma ɗe wiya wonde yan liggoɗen min so tawi aɗa jogui kalis mi anda te mi sohlani mi yiɗani yiide kadi mami haalani gueɗel gotel min mi yeyata particulier so tawi mi yeeyi particulier ko fittade makko kanko waɗi kam ɗum kono so wonani ɗum min mi yeyata neɗɗo tan jahowo ni ɓolo jimmi noon ko kocca bagasal ma jalta nokku ko ɓuuri yawde kadi mi yiiɗa yiitudemo mi yiiɗa nande haala ma te sa yeehi mbiya hono ma en yimɓe wuuro mon so tawi eɓe jokki yidde hebde koɓe keeɓi ko yoɓe paam wonde ko kanko
kadi ko kanko tan wawata arde o heɓa ɗo ko keɓɗon ko. Kala ko wona ɗum, kala ko wona kanko, haydara ummata ko ɗo kene naati e wuro mon. Babiraɗo yaltino ko dari Bowal. Ɗon noon min mbawa wiide won maɗa darano aɗa hasidino gañana ɗum ko dañata ko walla ko dañi ko, tawi a anda arsugo ma an e hoorema rewana koye juuɗe.